يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا ربي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل Allah tegi jago oburni daha jaga kahonoma bogawinde musibbe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique na yodengame sondaniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere fen jayɓatake bindaɗo hoore biir nogase ɗiɗi mboyi hitande ujunaje nogase joyi ɓatake men faati koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo heediɗo min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwanimama enen pop en denti en mbiya alhamdulillah ko duwete ko hirjinte ko softinte ko fof ene yetto yo Allah yamon moƴƴere ya rabbi ya rahman en jaara to cuuɗi men dulmaji dembe calminen ceerno abou baydi kaw ceerno moussa baydi kaw ceerno saydou baydi kaw ɗo gonɗa kala en calmini dendagal khalifaɓe diine aada ndulmaji ko taari ɗum kala en calmini jeunesse ndulmaji ha tenti kadi ndulum vert ɓe ganduɗa ene daari ngam lorde leɗɗe e moƴƴinde wuro ngo guilay laaɓal ha e ɓamtare kala pelle pelle dewnoɗe ɗon ha yetti feddam ndulmaji e gardugol zeynil abidine sar mi salminima en jahata toon to wudduro tawen ɗo mawɗo debbo horsi fati mi salmini mi juurima mi salmini galle o e ɓesgo foof wela kosam tiggere mi salmini mi juurima mi ñaguima duwaw alhamdulillah min eldi duwaw ceerno haali abdoullahi sy mi salminima mi juurimama yimbara fini sa fini alhamdulillah jaam fini bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garine jewte meɗen inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah yima bengolle na yodengame jamajibine وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيد سار سلمت ماما ميبلتني ماما من ياغني ماما الله مجر من ياغي ما الله تنغندا فوف يو جام الله يكيسال موم اندن كموم وون اما اجارا من فيوي
en jetti Allah tedduɗo towɗo mo ganduɗa ko kañum hokki en jottade ɗo hande e wawde addande en jewte ɗe gownoɗen addude en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo dendagal ɓurɗo ko ɓuuri kala en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde e jokli windere nde kono en gardini e ɗin calminaɗi tedduɗe ɓurɗi jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodede men e oɗo aduna en calmini ceerno men sehil men alhaji ceerno mahmoudou belli mbayi ko ɗon calminen ceerno men kaw men ceerno khalil mbayi ko ɗon calminen guiƴam ceerno abdallahi khalil mbayi ceerno ahmad tidiane sakho kawmen ceerno moustapha sakho kawmen kamɓe fof en calminiɓe en calmini mawɗo men moƴƴo mo ganduɗa ko neɗɗo gonɗo cosanɗo men ɗo ko neɗɗo kadi gadiɗo e men moƴƴo jiɗɗo en yiɗiren Allah mawɗo moƴƴo hono Kumba Hadi Lam tonto lo av en calmini ɓesgu makko fof hay goto en goppani kamɓe fof en calmini en calmini Shamsuddine Ly tonto Hayre Law eɗen beltanimo no fewi en keɗima duwuji makko ɓurɗi yo Allah yobmo moƴƴere ko duwi ko yo Allah tabitin ɗum kono noon yo Allah waɗanmo ko ɓuuri ɗum en calmini Khady Diallo ha to Sare Mampati hande mo tawe to Sénégal kono noon Allah joƴƴinimo koto Espagne ɗo yo Allah yobmo moƴƴere en ñaguima Allah yo Allah suurmo yo Allah renmo Allah nawɗomo toon e jaam o yo Allah renmo suuramo artiramo e jaam o tawta jaam kanko e ɓesgu makko kala en calmini mawɗo men moƴƴo hono Ousoyi Ndiaye en calmini cuddiɗo hono mawɗo moƴƴo kañum Mariam Ñiwa Seydi Ndiaye en calmini mawɗo men moƴƴo Tamara Ba to Tiwoɗo ko ɗon calminɗen sohna Aissatou Deme en calmini guiɗo men Abdallahi Dianor taweteɗen jillu mum hande de Sénégal ko ɗon calminɗen mawɗo men moƴƴo Diara toon to Cherzi en calmini ceerno Mamadou Anne ɗon ɗo Cherzi ɗo ko ɗon calminɗen kadi Dede Hawa Seydi Sy Gaysiri en calmini ɗum en calmini Ñumma calmini badiraguel Abdoullahi en calmini Ousmane Kassé nawtetemo ko ha to Hawre omo tawe ɗo e leydi he kono en calmini Thiam Ahmadou Talla ɗon ɗo Cherzi ɗo Khalifa Cherzi kono en calmini sohnajo makko moƴƴo o Fadimatou Dia ko ɗon calminen Thiam Ahmadou Dia ko ɗon calminen kadi sohnajo makko moƴƴo sohna Binte Sy en calmini Amara Camara ceerno Abdoulaye Sarr ko an wiyata Amara Camara Amara en calmini bandiraɓe kala kono ceerno Abdoullahi en duwima en duwanima julɓe fof to goni yo Allah humto haajuji men julɓe fof yo Allah ittan ɗumen kulol kono en duwanima fulɓe en duwanima fulɓe e keeridi en duwanima fulɓe nde Allah renata ɗumen nde Allah hisnata ɗumen nde Allah hokkata ɗumen doole nde Allah tabitinta ɗumen nde Allah hokkata ɗumen hoolare caɗele gondade ɗe yo Allah ittu yo Allah artir deyre e banggueji ɗi kala yo Allah artir deyre e banggueji ɗi kala yo Allah artir hoolare e banggueji ɗi kala yo Allah ren fulɓe toɓe mbawi wonde foof e jokli windere nde yo Allah hokki fulɓe jaam yo Allah renɓe yo Allah suurɓe yo Allah faddo e kala ko ranganiɓe yidde bonnandeɓe walla wardeɓe walla ustudeɓe walla tampindeɓe yo Allah ren yo Allah ren yo Allah ren yo Allah ren yo Allah hokken sagoji men barke annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗo mi artirema konngol Seydi Sarr ciftina en to jarannoɗen
e on saha jokken golle Seydi Sarr. a jarama Seydi Sy ceerno Khalidou yallah yoɓe moƴƴere saabu hande leñol ngol ne tampina feewi e jofri ɗi kala noon Allah noon andi ko jeeyi o sababu kono ko hunde jarde duwade ko hunde jarde yewtidede ko hunde jarde soccodirede ɓerɗe ko hunde jarde yafodirede yarlodirede ko hunde jarde kadi yurnitede hakkude fulɓe e koye mumen ko duyɗa kono en mbi amina ya rabbi yo Allah addu deeƴre e nder ɗe leyɗele kala ɗi wargoji egginede warede daabeje tettede e gueɗe kala en duwima yo Allah addu jaam adda kawral adda jaam e leyɗele ɗe kala ya rabbi arrahman. ceerno Khalid a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere oɗo hen aset hande teddinirɗen ndeɗo yewtere ɗon gonɗen e nogas ɗiɗi lewru mars hande ko jaydiyankoɓe tambiɓe humpitoji ne kumpita rendo nde tawno ɓuuri welde kala ko humpitade ɓuuri humpede kalne jiiɗa kumpaɗo a yi majjuɗo kalne jiiɗa majjuɗo a yimo ala yeeso ala caggal ɓuuri hay kefeere bonde yo Allah dandu en hen. Humpito noon woni jaydiyanke ko kumpitowo jooɗiɗo e jumaji e jamaji ene tafsira haala Allah ka woni koye humpidde ko jaydiyanke dariɗo ene wasiyo yimɓe ene waajo yimɓe ko jaydiyanke woni koye humpidde kala kumpitowo ko jaydiyanke neɗɗo ne wawi wonde ceernajo mawɗo o wona jaydiyanke en jii Ahmad Basiru Kunta en radio ji Sénégal téléji Sénégal Mauritanie partout ha Arabie Saoudite neɗɗo ne wawi wonde ceerno khalifa mawɗo tugnaɗo taw ko journaliste sabu ko kanko handi hen ni e hoore mum sabu humpidde haala Allah humpidde ken adda jaam humpidde ko moƴƴi kumpita kadi no foti yarude ni taw ne leeli ene wonde needi ene waare ɗum ene heɓo e on banggue e banggueji goɗɗi kala ɗum noon eɗen mbiya humpidde wona sara e yimɓe tinno e jaydiyankoɓe no moƴƴi ɓe goni humpitomon saabu hande alhamdulillah e nder rendo funle hande e nder rendo fulɓe hande ene humpita ha ɓuuri humpitede leƴƴi keddiɗi somi wi saabu kala ñalawma garɗo on jii radio ji ɗi téléji ɗi site uji ɗi internet o moni kala nder ne humpita hande hay sokoye less dalla gonɗa aɗa humpiti ko yahata aduna ko alhamdulillah ɓen noon ko jarɓe sinkede no darapo ko jarɓe mantede ko jarɓe duwanede ko jarɓe wallede ko jarɓe kadi waɗanede yo Allah won ballo kono ganden noon won jaydiyankoɓe tampuɓe sufruɓe wonɓe radio ji commune aji ɗi ha wonɓe nder laamorgo mumen kala mbatten haqqillaji no feewi kala totta jaydiyanke yo saktani yo dañ ko mbadduɗa hen saabu sa waddani hen so jomum sakti gayni ko kañum waɗata hen en wawi hersudema noon so yiɗi gona ceernajo mbaɗanteɗo publicité walla ɓattiɗo walla jiidaɗo walla ko wawi wonde kala saabu radio walla télé walla ko wawi wonde kala koko yoɓata kañum dartotako ɗum noon mbatten haqqillaji no feewi Allah walla en en calmini Hamme Amadou Ly jaydiyanke keptinaɗo e darde mum en dewni calminaɗi ɗi pop e dow inde makko faade kala jaydiyanke ɗo woni Mouhamadoul Ali Abouba min calmini dendagal jaydiyankoɓe leydi Mauritanie kala e dow inde ma to leydi Mali en calmini dendagal radio ji ɗi kala radio tata Cheikh Omarul Fouti Tall Jabige tare radio Liggey Jamano Jam Sahel nonne kadi Pinal Nioro Pinal Alqama Nioro radio Sahel ɗi radio ji kala téléji pop nonne kadi ha leydi Burkina walla mbiyen Gambie Capital FM haalirde Guinée e radio ji ɗi kala hay leydi Sénégal jokkere endam Kidira Yelo FM nonne kadi télé fulɓe e goɗɗi kala en calmini en juurima ɗon calminiɗen musidɗo men ceerno Alhassane Oumar Mbodj coftuɗo dariɗo e joom suudu muɗum Hawwa Gaye e dendagal liggotoɓe radio ji ha e téléji e site uji kala ceerno Ghali Abouba ha toon to leydi Mauritanie joom suudu ma min calmini ɗum e ɓesgu ma kala nde tawnani kadi ka dariɗo ka casɗo kumpitowo joom joolam jabeeri
e jayde Weltare TV dariɗo ha jayde ɓeydi ƴellitade yo Allah rene. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy gonɗen Iblis ari nanni ko e noppi annabi Yunus ha felliti yaltude ne tikkani ninwanaɓe ngam lebte wasi jippade ɗo ene jangue ko heewi saabu Iblis naata noppi yimɓe. Iblis ne wona neɗɗo o wara tawma e suudu ma o bonna noppi ma ha tikkana joom galle ma ha jarama hoccude bagage ma jaaha taw ko Iblis de. Iblis ne naatay sehili ma, ne naatay neɗɗo ma, ne naatay joom suudu ma, naatay joom galle ma, naatay neɗɗo ma, wara o nanna hunde noppi ma o bonnanma o ngata nofuru ma ha bona pina tikkani ɓiɓɓe ma foof, walla pina tikkani jeewo ma, walla pina tikkani lembel ma, walla pina tikkani yumma, walla pina tikkani ɓiye, walla pina tikkani sehil ma e dow riye taw noppi ma ɗi koko nanna heewi taw wona gonga fof ko fenade. ɗum tagui neɗɗo so woni kellifaɗo kala ko nanɗa hadema tikkande neɗɗo aynir haqqille ma jara seesa mbasa firguitoyade hono ko kalten ɗo hen ko. Iblis ne heewi sifaji ceam. ceerno Khalidou bisimilla maɗa. wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Sarr mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden kamum wonema a jaram. En jetti Allah gartirɗo en ɗo wawde addande en jewte ɗe gownoɗen addude eɗen jewtida e bandiraɓe meɗen ko fati e gurde meje annabaɓe men. En jetti Allah on jokkuɗo en ngal ɗo gueɗal. ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jaranno ɗen. Iblisa ari yafaɗon noon tanden ñagui duwaw seeɗa. Iblisa ari o nangi ko o nanni ɗum e Yunus fonno fanko fadde yamirore Allah. O heñima no feewi, o heeɗima haala Iblisa tan, haala ka heeƴi e makko ka jooɗi toon. nde ka heeƴi e makko ka jooɗi tan ko ɗum woni sababu o ummi o yiɗi yaade. o ummima noon caggal o nani haala Iblisa. yimɓe ɓeɗe ne ɗaminino leftene ngara kono lefte ɗe battidaki arde. lefte ɗe battidaki arde de te paama to ɓe goni ɗo koɓe himmuɓe yidde wardema hankadin. sibi kamɓe ɓe mbi ko a feni, annabi fenata an a fenaniɓe, a wi leftere ngara lefte ngara en. ɗum waɗi hankadin Yunus laawi o mettini, kono o mettinani ko yimɓe ɓe wona jomiraɗo subhanahu wa ta'ala. o yalti ɗon o faati galle makko, kamɓe fof o rendiniɓe, o wiɓe aywa mbaɗɗude geloɗi moɗon eɗen jaaha. ɗum waɗi Allah wi wa dhannuni id dhahaba mughadiban. ghadiba ko gonga, kono noon wona banggue Allah, ko banggue yimɓe ɓe. e on saaha noon o yeehi ɓe payi to banggue fongo maayo. ɓe jetti ɗo maayo ɗo tan ɓoyani, o soyni lana ne yaaha, o joofi lana ka. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou o saaha mabɓoji ɗi ne keewi ko dirmade tan wata wiyede ka kulɗo korka, sabu ɓe keewi wiide noon ha tenti denɗiraɓe maɗa jaayi jayɓe ɓe. ceerno Khalidou ko mbimi nane ko henno, seyɗane bonni dewle kewɗe, seyɗane serndi sehilaɓe hewɓe, tuma nde moni kala sali hettade goɗɗo o hetti mo seyɗane natti ha addi hunuko mum loowe nofuru ma ko nannaki nanɗa tikkuɗa
koccuɗa bagage ma jaaɗa nimsuɗa walla mbiɗa joom hocci bagage mum yaha nimsuɗa ɗe gueɗe kala hande ne hen ɗum tagui neɗɗo yo yaar seesa sa wonde Allah woto yaw jiiɓade sa wonde Allah woto yaw weñade sa wonde Allah woto nan haala tan joni mbiya tut o maayi anani joom suudu maɗa yaade gorko woto yaw jiiɓade a innir haqqille ma tan walla joom galle ma ko nanɗa hen walla ɓiye walla goɗɗum e goɗɗum kala ko mbawɗa nande kala yaaru seesa sa jiiɓima tan seyɗana lowima ma mbara walla mbareɗa walla nimsoya ɗe gueɗe kala ne hen yo Allah dandu en ceerno Khalidou en calminiɗo hen sohna Dieynaba Oumar Dia jeeyaɗo toon to Sénégal taweteɗo hande o to Nouakchott ko ɗon calminɗen sohna Mariama Mamadou Demba Diop nawtemo to Sehil Babi joɗi to Nouakchott Binta Amadou Bayla Ba ha toon to Sehil Babi Zeynabou Lam min nawtuma ha to Gouray e dendagal bandiraɓe taweteɓe guidimaka kala calminama ceerno Khalidou Annabi Yunus yettima maayo ngo o yi laana o joofima ceerno Khalidou holko haalde joomen laana ka salmitimama lawol gongol Seydi Sarr en calmini Baba Sildou Mbodj taweteɗo hande to Mbour ko ɗon calminɗen ɓesgu makko wongu toon ngu en calmini Fadimata Sildou Mbodj ko ɗon calminɗen Baba Demba Diallo to hoore ñiiwa juuma ba annena salminama Seydi Sarr ko ni o joofi laana ka ari o jippi o joli e kan laana kanko e cuddiɗo makko e cukolon makko kanko Annabi Yunus nden laana ka yeehi ha yettima hakkunde maayo laana ka fecci no mbiri henen ka heli ka nanni ndiyam nde ka nanni ndiyam ka wonti alluji ɗiɗi nde ka wonti alluji ɗiɗi noon joom suudu makko kanko Annabi Yunus nanti e alluwal ngal ne yaha ko ngal alluwal ƴenno yimo kanko e sukaɓe ɓe Annabi Yunus kañum heddi e nder ndiyam Annabi Yunus heddi ko e nder ndiyam he e on ɗon saha kanko o nanti o fotti ko e lekki o nanti e lekki he ha tiiɗi kamɓe ɓe jippimo dow eɓe padimo o nangi e lekki he konguɗi kewɗi noon ngari hen wiyama koye on ɗon ñalawma goto wiyama ala waɗi balɗe seeɗa omo heddi e nder ndiyam he kono noon omo nanti e lekki goti omo fewniti on seeɗa kam hay sinno wona pewnitogol neɗɗo gonɗo dow leydi ene saɓori seeɗa o woni ɗon noon kanko Yunus ha o soyni laana gotka ene ara laana mawka seeɗa ɓurka laana kaɓe jolnoka joni noon o noddi kan laana nde o joofi kan laana tan kan laana ari kanne kadi jolnimo kanko Annabi Yunus ko ni way joni noon laana ka ɗum jolnimo eɓe jaaha to ɓe jahata ɗo tan laana ka sinki ka darti ka yahani ka natti yaade joni noon dognowo laana o wi onon de laana men dartima mbete ne waɗe mon neɗɗo mo ganduɗa bakkodinɗo seeɗa ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle eskey a jarama ceerno Khalidou Dieynaba Abou Tafsir Mamadou en calmini neniraɗo tedduɗo haɗon ɗo Soringo e dow inde makko en calmini dendagal Soringo naɓe kala e sohnaɓe Soringo kala yo dusugo ɓooy ya rabbi ya rahmanu min calminima e duwuji maɗa labtuɗi belɗi heɗade baɗɗi fayida yo Allah yoɓe moƴƴere min beltanimama no fewi ceerno Khalidou a yaade ko alda yamirore ene boni
sa debbo sa gorko sa suka sa mawɗo kala ɗo yaha yaade yamirore kalne jaaɗa yaadane yamirore ɓerde ma weltatako ɗum ɗo henna wonko janguinta ko heewi pina tan bakkoɗa sag ma furet jaaha hande suka fina tan yaha a tintana wiye ɓiye nana Dakar walla ɓiye nan to walla ɓiye nani ga taw baba ne jooɗi ala kala ko andi hen fini tan yeehi walla joftani walla waali wuuro janango ɗum tagui moni kala laami hoorema hande kewɗen caɗele ɗe en ganda kala ɗo immiɗen a Yunus fuɗɗima dañde caɗele ko ɗe caɗele gurɗen saabu en jaɓani heɗodirde en jaɓani rewodirde en jaɓani mawɗo rewa suka ha yetto moni kala wi ko hoore mum saabu holɗum mboɗo jogui temedde ɗiɗi so tawi mi ñamani galle mboɗa ñamude sambis mboɗa e wurnude hooram e hay goto on kani wurnude hoore mum kono alay saago ƴeewen gurdam moƴƴam beele mbasen lorade o aduna ko ɗon jeheten ha to ndulmaji ɗo e dow inde sokhna Khadijatou Sarr debbo moƴƴo labtuɗo mi salminima mi juurimama mi salmini dendagal enɗam joɓɓe kala e dow indema e endagal enɗam turɓe kala tuure en e dendagal enɗam sisiɓe e dendagal enɗam sarɓe kala ko nonne kadi en calmini en juurima ɓesgu mammen Coumba Dieynaba welede Allah e makko en dewni calminaɗe ɗi kala e kaw Oumar Coumba Dieynaba e dendagal enɗam sarɓe kala en calmini en juurima ceerno Haali Abdoulaye Sy eskey Yunus faabama joli e laana ronki yaade ka diisima holko ɓen mbi mi salmitimama e laawol gongol Seydi Sarr mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof ya wone jaam en calmini baba Moussa Pam ɗon ɗo Évro kanko e cuddire makko sokhna Aissatou Sarr en calmini ceerno Yahaya Guissé ɗon ɗo Évro e cuddiɗo mum sokhna Gedda Guissé en calminiɓe no feewi e hoddiro Allah Seydi Sarr ko ni woni noɓe mbaddi joom laano namdi mbete e won neɗɗo gaaƴiɗo kalifa mum gonɗo e mon Yunus nana e laana he annabi Yunus e hoore mum ko kañum wi aha min de ko min woni mo namdiɗa o min komi baɗɗo bakkat aha komi gaaƴiɗo kilifam Yunus e hoore mum jaabi kaɗo hal joomen laana ɓe noon ene gandi omo wondi e caɗele omo wondi e tampere ɓe cikki noon ko tampere heddade mo e ndiyam fodde ko heddi e ndiyam ko nden tampere jaggimo ha o haali ngol ɗo konngol kono ɓe jaɓani ko haali ko wonde ko kanko waɗi bakkat ala e zamanu maɓɓe noon kala wonɓe e laana so tawi wonɓe e laana ɓe sen joli e laana eɗen jaaha enen wonɓe e laana ɓe so tawi woni hen gaaƴiɗo kilifa mum laana ka heewi ko yaade ha hakkude ndiyam ka sinka gadaro ka saloyade so wona on ɗon neɗɗo tellina laana ka yahata laana ka sinki ka saliyade ɗum waɗi dognowo laana o namdi Yunus o namdi kam ko yimɓe ɓe fof kono ko Yunus jaabimo mbete wone mon bakko dinɗo yimɓe heddiɓe jaabaki Yunus jaabi wi aha min de mboɗo bakkodini joni noon ɓayde Yunus ɓe tawi ɗum koye nder ndiyam he ene tampi ɓe mbi ko tampere nde woni sababu ha duñimo ha o haali kaɗo haala kono o waɗani bakkat ɓe jaɓani ko haali ko kanko annabi Yunus ɓe cikki ko tampere makko tan e ɗeɓde mo yoolade wonde mo e nder ndiyam ha yettiɗo henna ko ɗum woni sababu ko duñimo ha o haali ngol ɗo konngol min mboɗo bakkodini taw o bakkodinani ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle
ceerno Khalidou laana DC ka sinki karonki yaade ɗo hayso gande baba Sildu Mboƴen ɗe ngari laana ka yahata baba Sildu Mboƴ min calminima min juurimama min calmini enɗam dondunaɓe kala kono en calmini sokhna Haba Gueye debbo Cuballo min calminima ha toon to Dondu en calmini sokhna Fadimata Mane ha ɗon ɗo Dondu bandel Diak min calminima ha ɗon ɗo Dondu kono kadi bandel Silla Somona mi nawtuma ha to Guijilon mboɗa andi mbiyata ko Somona min calmini dendagal Somona naɓe kala e Guijilon naɓe kala e Fonde Sammali naɓe kala e Jeeriyel Bamamɓe naɓe kala e dow inde mon e dow enɗam Silla naɓe kala ceerno Haali Abdoulaye Sy Yunus haali ko ɓe ɗeɓani jabde holno ɓe mbaɗi haaɓe gandi ko kanko a jarama Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere en calminiɗo Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo kisal Allah e nden ka mum won e ma en calminiɗo Hajja Dieynabou Ba to Trap ko ɗon calminɗen mawɗo min Jawaril ko ɗon calminɗen Aissata Ndiaye Niass ko ɗon calminɗen Mariam Tagouri e hoddiro Allah Seydi Sarr ɓe beddima inde makko nde muti ɓe gandi ko kanko woni bakkodinɗo kono noon ɓe ɗaɓani jabde kamɓe ala en calminiɗo sohna Khadijatou Mbaye ko ɗon calminɗen Ifra Hamad Sala e hoddiro Allah e bawɗe muɗum Yunus haali ko kamɓe yimɓe ɓe wonɓe laana ɓe ɗeɓani jabde ko Yunus haali ko ɗum waɗi ɓe mbaɗi courage haɓe ƴeewa holi bakkodinɗo holi kaɗɗo laana ka yaade nde ɓe mbaɗi courage noon ko nden ɓe kiɓi haqiqa wonde ko annabi Yunus woni jaaɗo yahani e yamirore Allah ko ɗum woni ko jeggi laanaka ɓe mbaɗi courage ɓe duttini ɗum laabi tati fof ene yana e makko kanko annabi Yunus annabi Yunus e biti wiɓe bete mi wiyano on ko min woni bakkodinɗo min kam mi haalni noon ko ɓooyi ko onon goni jaɓani kono min kay mi suuɗani on mi haalni on ha on nani joni noon holno ɓe mbaɗirta courage ɗe ɓe jogui ko kayitaji ɓe binde hen inɗe wonɓe e laana ɓe pop courage mabɓe kamɓe ko kayitaji ɓe jogui ɓe binde hen inɗe dendagal wonɓe e laana he so ɓe bindi hen inɗe ɗe ɓe beddo kayitaji ɗi par gotel e nder ndiyam he joni noon kala moɓe beddi kayit mum muti e nder ndiyam he on woni gaaƴiɗo kilifa mum o kala mo kayit mum hoyi dow wona on ɓe beddo goɗɗo kayit o hoya dow wona on ɓe beddo goɗɗo kayit o hoya dow natta nder so kayit o noon ɓe beddoyima hawri e neɗɗo mo ganduɗa ko bakkodinɗo on kayit mum mutat e nder ndiyam he Seydi Sarr eɓe beddo noon eɓe beddo ene hagga dow ha yetti kayit bindaɗo annabi Yunus ɓe beddi kayit Yunus o kayit o muti e ndiyam he ɓe gandi noon ko oɗo ɗum noon Seydi Sarr
ko ngol arti e ma e on saha jokken golle. Yunus dañi haaju eske ɗum ɗo fof addi ɗum ko yaade taw waynaki joomum. An keɗotoɗo amen o gowɗo yaade a waynotako, a waynotako jinnaɓe ma, a waynotako joom galle ma, a waynotako janggo hen no feewi. Ganda kala ko waɗɗi bayniɗo o an ɗum waɗɗakima. Til hoore moƴƴani kono wona Yunus kaldeten ɗo koye koye men. Ceerno Haali Abdoullahi Sy en calmini sohna Acca Amadou Dia kame joom galle mo ɓesgu mum kala e miñiraɗo mo hattanani o ha toon to Mbour yo Allah sellin ɓeydana e jaam e cellal e kisal. Kaw Mamadou Boubou Ba ha toon to Belgique korsinɗoma jiɗɗoma ceerno Khalidou duwotoɗo jamma e ñalawma min calminima min mbiya Allah ɓeydane jaam e cellal e hattane kisal. Ceerno Khalidou Annabi Yunus dañi haaju nde inde makko nde naate ndiyam holko ɓe mbimo e holko ɓe mbaɗimo ɗon. ɓe beddi Seydi Sarr mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof yo kisal Allah e nden ka mum won e ma. En calminiɗo Hajja Dieynabou Ba to Trap, ko ɗon calminɗen mawɗo min Jawaril, ko ɗon calminɗen Aissata Ndiaye Niass, ko ɗon calminɗen Mariam Taguri. ɓe goddiro Allah Seydi Sarr ɓe beddima inde makko nde muti ɓe gandi ko kanko woni bakkodinɗo. Kono noon ɓe ɗaɓani jabde kamɓe ala, ɓe batti lawol ɗimmol, ɓe bedditino ɓe beddirino fof ni fof kadi rewi ɗo rewno ha yetti ko makko ko ɗum kadi muti. Ɓe batti kadi lawol tataɓiwol kadalik fof ko gotum, ɓe gandi noon ko kanko. Joni noon ɓe kewno ko ƴettude neɗɗo o ɓe beddo ɗum e nder ndiyam. Yunus ko kañum ummi o fayi o to bangi e hatirde laana he, o yiɗi weddade hoore makko e ndiyam, o haɓɓi keeci makko ha tiiɗi, o yiɗi weddade hoore makko e ndiyam, o soyni ben peƴƴe mawɗe ene polwo ene ngara, o hayti weddade hoore makko tono ndiyam, o fayi bange goɗɗo e hatirde laana he, o fayi toon ngam yidde weddade hoore makko e ndiyam. Ko ɗon tan Allah subhanahu wa ta'ala Allah wahayi malaika bakkilaɗo e liɗɗi o, malaika mo ganduɗa ko kanko Allah henni e liɗɗi ɗi. Allah wi malaika o, mbeɗa yiɗi nodda lingu wiyetengu kaariwu, sa noddingu mbiyamo yo yah maccuɗam goto nena e nder ndiyam he e nder laana nokku manijo ko ɓuri yawde yonguya toon joni omono jogori diwde laana, sade makko diwde laana ka ya taw lingu ngu yettima e yamiroram, so ngu yettima ɗo diwata ɗo yongo ŋaaɓu hunuko o naata hen. Mi waɗi reedu lingu ngu ko kaso wonandemo kanko Yunus bun Matta. An malaika keɗɗo e liɗɗi mi yamirima ɗum ya yamir ɗum nguɗo lingu yongo waɗirni henna. Ɗum noon Seydi Sarr kongol arti e ma e on saha jokken golle. Eskey subhanallah, eskey ɗum ɗo fof koye hoddiroje Allah yahata ceerno. Kala ko jiiɗa e aduna yahata koye yamirore Allah subhanahu wa ta'ala. Banda men eɗen poti miccade gueɗe kewɗe ɗe mbatten hande heddo daña caɗele aduna. Mi yindiri e suka gorko goto to Libreville Gaboɗo, o heewi caɗele kewgol ne ɓurti ceerno Khalidou, wallahi
o heew caɗele ha ganduɗa kala ɗo mbaɗɗamo yahata. mi yiɗi namdade mo mbimi est ce que jinnama mani guuri, o wi aha baba on wuuri kono yummo maayi. o haalnimi noon no ɗannori, o ɗanni koɓe kaaɓi, omo haaɓe bam makko, omo haaɓe yum makko, hocci sac makko o ɗanni ceero. beele o daña biye ni o hoota ko caɗele ko ɗon mbayritimi. somo heeɗi kam omo andi ko kalmi ko, mi sowtata inne nde, kono somo heeɗi kam omo andi ko kalmi ko. mi anda o artoyi, mi anda o artoyani. heewɓe nan lebti hande, lebti ɗumen ko aaƴodiral, aaƴade jinnaɓe mum, aaƴade konngol, pina kebbina ɓernde tan kolɗa doole ma, piiɗa e ndiyam jaaha, walla piiɗa e leydi jaaha, walla jaaha bolol maɗa, bone heftoma hen. taw ko an waɗiri ɗum jungo ma. gayniren koye men haqqillaji men, ndeniren koye men haqqillaji men, laawol jaam, reeni ɗum ko jaam, jaaha e jaam, firti ka jamiraɗo yaya, ka baynodiraɗo e jaam. ceerno Khalid a jarama, yo Allah yo moƴƴere. ceerno Khalidou, Allah neli maleyka yo yamir nguɗo lingu. eskey holko lingu ngu wattidi wadde caggal nde maleyka haalani lingu ceerno Khalidou? Seydi Sar, mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere. mi ñaguima Allah yo Allah hisne, yo Allah reene, yo Allah suure, yo Allah dande, amina ya rabbi, yo Allah hokke sago ma e yidde ma. amina ya tan rabbi, mbawɗa wonde foof yo Allah hisne, yo Allah reene, yo Allah hokke sago ma Seydi Sar. inchallah. ko ni woni no Allah noddiri maleyka denowo lidde o wi yo maleyka o noddu lingu wiyetego kaariwu. liddi mbay kono yimɓe ni goto fof ne jogui inde. o wi mbiya min wi yo ngu yaha ngu sakko yo maccunam Allah jiɗɗo diwɗo e kaɗo laana. o wiyete ko Yunus bun Matta. ɗo diwata ɗo noon mbeɗa yiɗi lingu ngu sakkomo o naata e reedu lingu ngu. so o naati toon reedu ndu wonanamo kaso. ɗum woni ko cohlumi lingu ngu yo wat joni. maleyka o noddi lingu ngu. maleyka o noddi lingu ngu. maleyka o haalni lingu ngu ko Allah wi ko. maleyka o wimo lingu ya nokku manijo maccuɗo Allah goto nen toon omon e laana. ko jiɗɗo diwde laana ka. Allah noon noddi kam ɗo joni joni yomi haalane yaya keɓɓoɗamo guilo diwani o naata e ndiyam he. aha yawno jettoɗa ndiyam ɗam guilo diwani o naata e yawno jettoɗa laana ka guilo diwani o naata e ndiyam he. jomiraɗo wi ko so tawi o diwi tan ya taw an ka cakkiɗo aɗa ŋaaɓi hunuko o naata e nder reedu ma o wona toon ha no Allah yamiriri fof. yo naata e reedu ma tan o wona toon. joni noon oto yetto ndiyam ɗam tawa yettaki toon pama ɗum ko noon jomiraɗo wi. ko yaawi ko yacci joni joni guilo diwani ya taw a sakkima laana ka. so diwi tan ya taw ka keɓɓiɗomo ko jomiraɗo wiyo mi haalnirdani. aha mi haalnima de mi yettini. waɗi lingu dogi. Seydi Sar, ko ɗo yewtere men haɗata hande. haala hokka en hawrude e janggo jokken yewtere men annabi Yunus so hawri e welede Allah. oɗon jarlo oɗon jaafo bandiraɓe hande dande nde ne usti seeɗa. wona hay hunde noon ko en maɓɓaɓe seeɗa tan kadi dande nde nde fuɗɗi tampude nde wan noon ñallete ko haalede ko hen walete. ko ɗum waɗi hen saaha dande nde tampa seeɗa. nde tampi tan nde usto doole mayre usto.
ko hen jeeya noon wadde emin ñaagui on yaafuya kala ko ngakkiri on hen wona yidde amen ɗum noon on beltanama on duwanama en duwanima julɓe foof ɗo mbawi wonde e jokli windere nde mi duwanimama Seydi Sarr nde Allah hokkatma sago ma Allah suurma Allah renma Allah hisnuma Allah waɗanma e ɓesguma barke ya ɓoy ñamde e barke mabɓe e barke ɓesguji mabɓe woni tane en Allah ne wawi wadde ɗum yo waɗane ɗum yo Allah tinnane darde maɗa Allah renma e mayre Allah sellinma Allah sembinma yo Allah hokku julɓe ɓe naftoradema ko ɓuuri koɓe naftorima ko ko mofti e mako yo Allah holluɓe ɗum kamɓe julɓe ɓe alhamdulillah julɓe ɓene kadi yo Allah huccinɓe e maɗa yo Allah huccinɓe e maɗa ngam wawde wallodirde e ma ɗo keɗɗa aɗa heedane julɓe ɗo kamɓene yo Allah hokkuɓe heedandema e nokku goɗɗo mo ganduɗa aɗa sohli ɗum en calmini julɓe foof en duwanima julɓe foof en ñaaguima Allah yo kisal Allah e ndenka mum won e kala julɗo ɗo wawi wonde ɗum noon Seydi Sarr mbaɗa andi ko ɗo goppanmami so Allah jaaɓi hande o ha Allah hokken hawrude e janggo jokken qissa annabi Yunus Seydi Sarr يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي اللهم آمين يا ربي أجارام سيدي سي ceerno Khalidou yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere ya rabbi o duwa mo nduwiɗa o yo Allah wattu ɗum ruulde moƴƴere yurmede hewde barke wanje ɗum e dow maɗa sabu aɗa haalde ko ɓuuri ɗum o duwa mo duwanɗami mi ñaagui Allah yo Allah wattu duwa o arta e ma o wanjoyma ha wanjito e amen ya rabbi ya rahman sabu an ɓuuri handude hen a jarama Seydi Sy yo Allah yoɓe moƴƴere no mbiɗa ni ko noon en ñaguima yafuya daɗɗe fof gasɗe ha laaɓi ha wi ceer kono yettude Allah ko noon nde tawno en aray saaha tan daɗe jaltan aray saaha kadi jomen porsat tan kono ko yettude Allah ko duwuji mon e duusoji mon saabu somin kuccitama min kalda e mon min tampata min gongata teni kadi min gamata kala kene weltini pittali mon ene weltini pittali amen a jarama Seydi Sy banda men batten hakkillaji ɗi tarikaji kettoɗen no moƴƴi ma en janggo hen ko heewi wona mere tagui ɗum haalede komin jooɗi ɗo ko wona yo weltin noppi mon tan de ko ala yo naati haqqillaji mon denko e ɓerɗe men jaɓen nanen golliren ɗum en calmini ba Aminata Buuɗi min notuma to Walel ha to teccani ɓesguma kala min calmini min juurima sohna Hajiratu Kane debbo mo Williams min calminima min salmini nene no feewi ha toon to Nouakchott Aminata Touré siiwi ha to Nouakchott min salminima min juurimama en calmini dendagal safriyankoɓe taweteɓe toon kala deedi men deede Haji Yaya mi salminima e dendagal fedde yiɗɓe Sar Abdoulaye Sar taweteɓe ɗon ɗo Paris France mi salmini mi juurima en calmini dendagal bandiraɓe julɓe kala en juurima hay goto en ɗaccani eɗen ñaagui Allah yo Allah rokku men nande e famde e jabde kala ko eɗen mbaɗa mbayno ɗen jehen e yamirore dentoɗen seyɗane Iblis mortowo e dewle mortowo e hakkude jiiduɓe sa debbo sa resama e galle rento enɗam ɗam toppiri joom galle ma kala ɗon woto naate enɗam jenaɗam woto naate enɗam jenaɗam woto serdu galle woto serdu jiiduɓe woto serdu haydara woto ceernde dewle woto ceernde enɗam woto ceernde ɓesguji woto ceernde liggotoɓe woto ceernde yimɓe haajuji men sa yiiɗa janggo toobde yo Allah won ballo hande hewɓe nan tooɓi yoɓe jurnito koye mabɓe ko kamɓe mbaɗiri ɗum juuɗe mabɓe neɗɗo kala ko waɗima arti muɗum ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ene duusodira e ɓineni mum ceerno Haali Abdoullahi Sy gorko mo soringo dande welde ñuuña weltina ceerno Ousmane Limo Dumga groupe Ya Nabi to kaɓirto Seydou Abou Bamalouk Sayba gorgol
ketki malaki jam yo jamal la ñalla ne musibam tedduɓe otomen to gasata kala fo moroka